Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe yo wiɓe wimami yeewo e min ɗo Windere TV mi salmini mon e kala inde mum yettode muɗum ko min Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hounare ari waɗɗude e mon ɗo hen émission Jaam ɓuuri on beltanama onon hettoto e min ɗo saaha kala ɗo e Windere TV continue wadde abonné partagé et tout ça min beltanima onon foof hande noon gaddanmi on ɗo henna ko ɓingu babago enen foof eɗen gandi ko woni ɓingu babago banggue moƴƴo e banggue kadi mo fewani o kadi kono basarantomi on tan ko yimɓe ɓeydo tinnade e koye meɗen surtout onon jiidoɓe soit ko babiraɓe mon jiidimo e baba soit kadi ko onon jiidi baba goto mbattone hakkille e koye meɗen yimmiraɓe jiidani ko en sukaɓe ko enen jiidi baba goto yimɗaɓe koɓe arɓe tan eɓe desa e galle enen ndendi ƴiƴam ɗam gotom an afa galle o tinnoɗa e miñiyen dawɗo heno kadi aussi kadi ko noon mbason heɗade gonɗo caggal galle si ɗum on jeeya e moɗon so weeli ko onon gondi ƴiƴam onon ndendi ƴiƴam gotam so metti kadi ko onon ndendi kadi ƴiƴam gotam an afo ardo sa wiyama ya ardo noon Allah andi ko poɗɗa ardinde poɗɗa wadde ko woni il faut kalkala waɗa hayso woni ko miñen ko an o hecciɓe go fof no jogui droit hokkude goɗɗo respect muɗum ha timma wonno mbaɗirta kamɓe mo ɓe jii so tawi tan an a teddinani ɓe Allah holla ndon dolaka Allah holla kadi kamɓe kadi ko an o hecciɓe kamɓe kadi wonnoɓe jiirata tan ɗum welataɓe il faut an ko gardana hakkille ma ganda ɓe ko miñam men so tawi jaam ari mi renda e mumen so goɗɗum ari kadi min ƴeewa solution no min mbawi wadde hamin pewja ɗum ɗum sukaɓeɓe gonɗi ko an o hecciɓe kono wonno mbatta tan pour daña e mabɓe respect weeɓata haaloɓe caggal galle ɓe hoto darɓe yumma e hoore mum so wi o ko weldani e yummum ko tagui anal fijje makko tagui anal jalde e makko suɗum kanko hokkanimo respect wi ne ɗum ko an ko hakkude ma e kanko walla ko hakkude ma e yumma kono oɗo ko minen jiidi baba goto heddiɓe kadi aussi kadi ko noon bamma hay bamma e hoore mum so yiiɗi rendem so ɗum hen saaha naata e galle ganduɗa hen ganduɗa babiraɓe hen saaha jonnoɓe galle fewani hen saaha ɓe guuro sa wuuranimo jeewo walla wuuranimo lembel feeñaɗe sukaɓeɓe no feeñirta so ɗum onmo sa haaldi hen goto o ma andu no kalɗa e mum ni no feewi goɗɗo kadi ma andu no kalɗa mum ni fewani guila ɗon tan wawi tan bonnude ɗum ko heewi taw an a tinani walla haysa tirini taw an hankkadi a wawata fewnude ɗum suɗum hankkadi a waɗi ko mbatta o ha paari banggue yimmiraɓeɓe il faut ɓe pewna sukaɓeɓe ha feewa no pewnata sukaɓeɓe woni hoto nodduɓe e mbiya ɗum yo oppu ɓi kaari ƴewno wayni ɓi kaari ko tagui dañi a dañani ko tagui o wayni a wayani wonno kaldata ɓi tan sa rentaki ni tawi tan ko joom ɓerde bonde ene wawi yaltude waɗoya gueɗe bonde no poɗɗa haalde muɗum ande ɓinguelam dimmi ko mbayano feewi so tawi kay ala hokka ɗum jomum exemple mum sax ne moƴƴi so ɗum exemple ko exemple moƴƴo wona exemple bonɗo jimmi ko mbaya no kaari no wayni ƴeew pasɗe maɓe no mbayni ƴeew kaari no wayni ɗum fof no moƴƴi ko encouragement hakkude neɗɗo e yummum kono waɗi hen ganduɗa haade yimmiraɓe kadi bonɓe sala fewja ko boni ko an e ɓiyo o jadata sala waɗa ko boni an e ɓiyo o jadata on tawi tan a yiiɗi o change janggo e jaam o wawata changer noon so ɗum ko gardunoɗa e ɓerde makko hankkadi naati toon te sa rentata ɗum yaltata il faut mbaɗen très attention an o ɓiɗɗo il faut jottoɗa ganda min oɗo janggo ɓaawo janggo e kalno wawi wonde foof o ko ɓi baba hayso woni on jalti galle go fo heeɓi galle moɗon hatta yettode ko yettode wotere ko onon jeeyi ndeɗon yettode kanko dañata ko ɓuurma an dañata ko ɓuurima pourtant ɓingu baba wallay ne fonno welde ha weela ɓingu baba ne fonno welde ha ganduɗa ha ɓurto sah ɓingu jiiduɓe yumma e baba te ɗum yiyama ɗo hen exemple ni e mbino hooremo kaldami on ɗo hen ɗo hitande nde gummimi wuuro nena men moɗo ari wuuro amen ha ɗo joni wonɓe gadduɗa gandani min e ɓiɓɓe baba men minen jiidi baba goto hakkude men ɓiɓɓe baba men machallah wonno gorgolam mo tawmi ɗo ɗo nanguiri kam ɓiyu mo ganduɗa elle ko kañum itti hami reedu muɗum machallah mawnom gorko kadi aussi kadi ko noon mawnomen heddiɓe kadi ko noon ha ɗo joni bonani wonɓe ganduɗa ha ɗo joni gandani min e mabɓe ko baba goto min jiidi ɗum fof koko feewi min ɓuuri hen wonde hen cuulel tokosel galle amen kono hatta hayni joni hay tawi mawnom gorko afa babam ene waɗa hunde ko wiyatan ko mi haalde kande ha pata nden fuɗa waɗa ɗum fof koye ɓingu baba moƴƴo ɗum fof kadi ko tagata ɗum kadi fondement o ardi gardiɗo moni bonnani woni goggo am
il faut no kadi enen kadi ɓe ganduɗa wonɓe galle iɓe bagaɓe goo fof yo ƴettu exemple moƴƴo hay so tawi yumma ene wayno ganduɗa wawa change ɗum an eto joddoɗa e ɗi bamma hay so tawi kanko mo daduma yitere wonde walla kanko no wayni welani walla ɗum jewtude so ɗum neɗɗo tawi wonno yiruma tan walla tawi kadi won kadi gueɗe waɗanma sa noddiyimo a haalnimo no waɗatamaɗi tan a heelat dibje makko il faut ƴewtoɗen e koye meɗen enen foof tinnodiren ballodiren pour sukaɓe meɗen so gari kadi mbawa yarude no ganduɗa ko ɗum tawdi en sukaɓe ɗi ganden kadi sukaɓe men kadi eɗen ñaagui Allah kadi yo ndesodir yo jaam hayso ndesodir kadi so wonani ɗon yo jaam yo woni mumen tan wonɗa soɓe jiiyaɓe ɓe daari wiite ko ɓi kaari jibini kaari ɗum ko c'est très important ɓingu baba fonno ko nanguede yummiraɓe onon ganduɗa kon won hen yummiraɓe ponmi wiide ɓe mboɗoɓe gueɗe ganduɗa gueɗe ɗe moƴƴani il faut garton hakkillaji moɗon aduna o koko gasi haalaɓe sa yini go foof ne wiye ya addo e ɓi bamma tawat ko hakkude ma e ɓiɓɓe bamma ene moƴƴi so ɗum so moƴƴani a wira he addo e ɓinguel kaari ɗum noon ko tagata ɗum waade noon ko yummiraɓe guileno goduno e nder galle he goto he no gondigal mabɓe ne feewi haalaji mabɓe ne feewi soɓe jaadi ɓe jaadata koye dow teddugal soɓe garta ɓe gartata koye dow teddugal babiraɓe so woodi hakkude mumen kadi so tawi ne feewi ko kañumen so tawi feewan ko kañumen kono kamɓe rewɓe machallah siw ɗum ko ɓuuri hen hewde hande ko yumma wiyatma ya galle kaari gaddoya ɓi kaari ɓinguel kaari jimmi ndesana kam ɓinguel kaari jimmi ndesana kam ɗum noon ko enen jimmiraɓe ko enen battata hakkille e koye meɗen ganden no joodirɗen ganden no kaldaten hayso tawi hakkude ma e nawle welani so tawi ala aɗa waɗa raconte e dow suha e ma ɗum addata ko goɗɗum hayso ngel ɗon cuulel so yahano haaɓe ɓiɓɓe bamma ken walla o yahano haalde banggue goɗɗo hatta ko woni e ɓerde makko hankkadi ñawi wonti urde ganduɗa nde sellata ɗum fof noon il faut noon enen yimmiraɓe ganden no kaldaten ganden no jarten ganden kadi no joguirɗen kadi sukaɓeɓe kadi surtout kadi enen génération hande tinnodirene koye meɗen teddirene koye meɗen mbawen fewnude avenir meɗen ene jeeya kadi kene fewna ɓingu babam an mo Allah rokki ngaalu o an wawi fottude miñen mbawa fontodirde e miñen mbawa kadi wallude miñen suwa ka mawniraɗo suwa ka miñiraɗo ko an Allah lubri hande jawdi aduna ko an wallata miñen ko an puusata ɗumen dokka ɗumen damal ha kañumenne kadi hane mbawa walloyde hoore mumen janggo e jaam no ballirta ɗumen sa yi miñi ala hoto fado ho arema o ñaagoma so ɗum woni hen ɓe ganduɗa mbawa ñagade ko noon Allah windiri ɗumen wona noon kene ene ɓurni walla wona goɗɗum ko noon Allah lowiri ɗumen kañumen ko noon tan ɓe mbayi ko an puusataɓe ko an wallataɓe so ɗum hay sa woɗani ma yimɓe ma kaal te yimɓe so kaali en taw ko mbaɗɗa ko woni ko fewani neɗɗo noon sala haalne so taw ko Allah windema nde sala jiɗɗa kala dartoni foof yo won dartugal moƴƴal an mo Allah lubli jawdi yo il faut mbaɗa très attention balla miñi en balla mawna en balla kala ma e bandiraɓe hande ko ɗum wonno toɓɓere meɗen ɓingu baba min dokki un rendez-vous ha saaha goɗɗo inchallah ɗo e Windere TV émission meɗen jaam ɓuuri Alhamdulillah.